Usekoni, usekoni, kulee Allah, ɗalee wonnuki inɗe meeɗen onon Fulɓe. Kulee Allah, ɗalee wonnuki inɗe meeɗen. Kulee Allah, to wonni inɗe meeɗen, mbiyee enen ngoni fasotooɓe, enen ngoni faɗɗooɓe yimɓe, enen ngoni nanngooɓe yimɓe e fasitoo woɓɓe. Ɗum fof majum na ɗum jikku juulɗo, na ɗum jikku juulɗo, na ɗum jikku juulɗo. Pullo e woni fof o juulɗo. Emo woni fof o juulɗo, ko o anndaa juulndam ko ni on ko jaɓata o keweero, pullo kam. A hendirtaa mo yidde annabiijo, a hendirtaa mo juulndam ko maako ko o juulata. Kadi amma jooni latto on ɗon bonnana en ɗin inɗe meeɗen, way enen ngoni wuyɓe, enen ngoni pasotooɓe, enen woni ngaɗooɓe goɗɗum wiyete kinnaafi, enen woni waɗooɓe ko halli fuu. En Fulɓe bo, subhanallah. Useko en tuuban Allah, en tuuban Allah ɗeɗen gikkuuji kalluɗi ɗi. Ɗi kaanda e Pullo, ɗi kaanda e dimo, ɗi kaanda e Pullo, ɗi kaanda e dimo. Pullo ko anndira diina muɗum, e semtuki muɗum, e na'i muɗum. To ko ɗum ɗo, ɗum waɗi rellere sa'a, sey ɓe kendi on e na'i ɗin, ɓe ngujji ɗo dilli. Ɓe ɗali on, wala ko jogiiɗon, naane ma na'i ɗin jogiiɗon, ɓe ngujji ɗo dilli. Sey halluɓe kooci on, ekkitini on kalluɗum, latti ɗum jooni inɗe mooɗon tan nanetee nder ɗon, hamɓe halluɓe hooci on ɓen inɗe maɓɓe, inɗe maɓɓe tan.